ko farilla ma ne waddi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoda innamal a'malu binniyat he ka mo mana tan to gum tan obama gudde tego yo yo ha exactement ma ti exacte quoi pourquoi kaw ko chak ha kaw ko chak ami joydo yo dum ne dite odo debbo sambo kumu tuba gartu jaajaaki yande bucci kam ha omo yala plaisir ay kamɓen paamirta gurdam maɓɓe fof ɓuuceede welti ha welti amen kaw ari kaw kam an buccimo oɗo kaw welti c'est bon abo kaw kam min zimo pimo dati ha kaw la kaw chak ilaha illallah mi ala moƴƴay muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata wiyani mum nena wima kakka mi kakka kam yumma wi no kakka kanko yumma wiyani kakka min wima kakka joni on wurtuma e bandiyagal ya wat bandiyagal ya wiyo rew oyi moƴƴi oyi moƴƴi ɗum waɗ ɗum kam waɗɗuma joni kanko waɗi kono an woto waɗ ɗum ko bandiyagal jangguirden bandiya enen ɗo eɗen ganidi koɗɗen enen ganidi gonɗen sa wiyo li joni a jaggam hot paani abou joni ina wiyen mbaɗ kala min mi wiyen abou dekkul fen sen mbaddi kala ma sorte kala yo banggue goɗɗo abou kala ɗo hande kala to jang abou ma mayde bonde fettum hande nasu pecce capaɗo wawa wiide nasona wiɗa ko nasu bonde nen kaw peccol kaw wiyan peccol mbimi nasu abou ma mayde waɗɗom hande an abou an poɗɗo e mayde fertade mo basa oɗo gobrintende abou ala keddora sana jaggude mbiyama aɗa janggi ɗum caga yaga ɗum kam mayde ajjinuma ha mbimi so mayde goski gajjinuma an abou an mbiɗa an abou ay ñande garɗa mbiɗa kam yen mbaɗ kala mbimami an ala fuɗ kalonɗa sak an ko boni ay ko mbaɗɗa ɗon ɗe guiɗi ullun yar diwlin ko abou pourquoi aɗa yaha a wurti ɓiyam yo engage e bandiyagal hono bandiyagal wona mbiɗa yowal caga yaga haɗa me jaam jeeɗiɗ haɗa me jaam jeeɗiɗ man kalɗon o nanata o so ari haali mam hunde o nanata ket hokkam ɗo an ala ɗo parole c'est moi qui parle ici abou tawi ala ko heddori ma o wi o ɓuucima debbo o kummu jaaƴiɗo addani haydara joom suudu makko woni hen ka on no weela ni saɓe gurda mumen fof ɓuucaji bisu rek tan gasi joni noon yo haat ɗon mbiyam yo mem dodde mi halta ɗum ɗum mi halta ɗe gueɗe o kam ala welde suma mortuma man mbimami noon ala fat accu woppu accu ka walla ka peno walla woppul mbiyam nu sa kam peno noon haala dambule walla añak ful walla añak ful joni mbaɗe añɓe dañi sagoji mumen kamɓene enen certen añɓe dañi wona ko an fuɗɗat wona abou ko an fuɗɗat min mi wiima abou ama hoɗani hayno kala ɗo kaɓɓiɗa may haɓɓita aɗa andi gandiram tan équipe men woni goto en goni même kala jaa mbar so sim cooda ɓoggol gadda kaɓɓa e hoore ma kaɓɓa e abou kaɓɓa yam kala ɗo gonɗen ɗon chaîne ten banggue goto tawi ɗum ala sa jangguini wiyam bandiyagal abou mam film ha mayde waɗɗoma ala ful ka ala ful abindiren mayde bonde abay ɓoggol añak ful abay wona ay so sontomi mi yiiɗa fidom mi yiiɗa fidom mbira imbécile pourquoi añak ful an won neɗɗo won neɗɗo an won neɗɗo an itta nde ɗo waare mi ganduɗa hoore ma notaki inde mum abou waare ma notaki ko inde mum abou wanni huccin ndu ma huccin sawru ndu mi woppani abou huccin sawru ndu so abou so darima wasan mawɗo joni dokken añɓe sagoji mumen joni mayen ɗo Koorka nanni somdu yurmende hewndu barrage Koorka ko farilla ma ne waddi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoɗa innamal a'malu binniyat usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan